Baabu 176, darsu en ka Riyadu Salihin. Istihbabu ko yiɗegol alqudumi, hewtutugol ala ahli ka hoore ɓeynguure mum nden no haarani ñalorma. Wa karahati e añegol muɗum fil layli nde wonata jemma, so tawi koko eɓɓana, li gayri hajatin ko alda e haaju. Wona paan heɓuɗa, wona embouteillage, wona hunde tongere ko heɓuɗa. Kon Jabir ƴettama, Jabir radiyallahu anhu, anna Rasulallah, wonde Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ɓe maaki, "Idha tala ahadukum," si goɗɗo e moɗon neeɓi, al ghaibata, wirnagol e voyage, fala yatruqanna ahla, wo taw konkiran ɓeynguure makko nden laylan jemma. Wa fi riwayatin, naari e filla e anna Rasulallah, wonde Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, naha, hiɓe haɗi toode, an yatruqa rajulu, nde neɗɗo konkiranta ahla, ɓeynguure makko nden laylan jemma, so tawi na voyage neeɓuɗo. Muttafaqun alayh. Wa an Anas, ƴettama Anas radiyallahu anhu, qala, wi, kana, laatike Rasulullah, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yatruqu ahla, o konkanta ɓeynguure makko nden laylan jemma. Wa kana, o laati, yatihim, himo ardanaynoɓe ghudwatan, bimbilaw, aw ashiyatan, ma hella kiikiiɗe, hara wona jemma. Muttafaqun alayh. Atturu konkugol, almaji'u fil layl, ko argol hewtitira jemma. Wallahu a'la wa a'lamu.